minen min mawni yo sukaɓe gar naata kañum en nene wonno so doole donki yo doole kebbo a faami aɗa andi yo wonde cukaku aɗa andi théâtre à la retraite ko enen tan dañi en mbawa wadde retraite wonno enen joweten ko aduna joweten koko woni aduna o kadi mawɓe nene aduna he sukaɓe nene aduna he ɗum waɗi comédien à la retraite théâtre à la théâtre à la retraite kono noon eɗen namdo sukaɓe par ce que théâtre wona mawɓe ɓolɓe tan théâtre namdi ko mawɓe sukaɓe sen enen fof sen mawni en jooɗima ɗo ma en jitti turnude ka sen donken ndey joobo holko mbaynotoɗa eyi no mbiɗa ni tan mbaynotomi bandiraɓeɓe en beltinima ɗanniyankoɓeɓe foye kuɓal saabu eɓene goppi hajuji mabɓe e hammuji mabɓe eɓe jeeɓa radio télévision fulɓe e onon yontaɓeɓe mi salminiɓe kadi après moɓe jaafi e youtube o ɓe jeeɓa ɗum min ko mbiyanmi rek sohna e théâtre o jinmi ko enen jeune minen suhaɓe hande ɓe momin mbadde série saabu ɗum théâtre enen ala ɓurɗo men wawde ko mbatten ko emin ñaagui noon Baba Ali Malal Diallo kañum saabu kanko woni joom nangue ha so welama o waɗat ɗum min jiiɗi ko walla min mbatte wadde série ji comme no genre dinama neex en eɗen jogui ɗo radio télé fulɓe nani radio nan ɗo télé nan ɗo dañen ɗo émission amen ganduɗa sac aset en mbaɗat ɗo émission ngaji men baɗɗi fayida taw ko théâtre anden holon rôle jeta hen min jiyami hen rôle mo tottuɗon kam tan hoto totti ham bonde meɗi noon Allah jarama a jarama en beltinimaɓe no fewi Allah jarama a jarama en beltanima en beltanimomo ɗo joni joni ɗo en tottata hono mama nennelo kanko ne o wayno nde wonno ko weeli gasata ko ni tan kadi o wayno bandiraɓeɓe ha saaha goɗɗo kono noon mbeɗa yiɗi haade ma waynade kalna kam kasataji juuɗaɗi fo holen kaset ɓurɗo markudema sohna ko adi foof ko weltanadema e oɗo plateau baɗɗo fayida mo ganduɗa machallah bandiraɓe fof hande ine welti kadi toujours min haala weltaram saabu ɗum ɗo ko dañmi ɗo o mi meeɗa ɗum dañde joɗade tan en tant que artiste mbeɗa haala e plateau e mbeɗa huccidira e yimɓe artiste uji hono am emin kaala haala théâtre taw ko télévision mo ganduɗa yimɓe kañumen gartata jeeɓa min vraiment hande mbeɗa wonde welam e weytare no fewi no fewi kadi yettudema e ñagaradema Allah yo Allah junngu balɗe ma amin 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 ko wona ɗum ko aɗa andi min film aji ɗi fof ne mbaɗimi marqué nde wonnoon film aji ɗi jowan mi ɗi mi heewani hen moƴƴude kala film jimi tan tawata ko mbeɗa hammi hen seeɗa kadi ɗin rôle uji fof tawatam ɗum ko haadigajo mo tampinimi oɗo oɗo mbiɗo gorko eyyi kono noon oɗo nawliram ɗo nawlirɗen ɗo minima eyyi ɗo ine waɗini holnden fewi ɗo mamballiri seeɗa ɗum hen mbeɗa ya heptoya gorko ma sa garɗa ɗo soodami ɗo quoi ɗum ɗon ko hunde ganduɗa henne juuɗen ko réalité ine woodi woodi woni yimɓe ganduɗa henne kañumen ko mawɓe jogui kon jawdi mumen ina jaaha e sukaɓe tokosɓe ina jiiɗa ɗumen ina dokka ɗumen jawdi mumen kadi andino ko mbaɗɗa ɗon ko kadi ne saɗi hollidema meeɗa wadde min goto waɗ ɗum hay goto meeɗa ɗum wadde jawdi tan jiɗa ɗum ɗon ne waɗi min marqué saabu ko hunde ganduɗa ko hunde wadde fayida no fewi no fewide kadi so Allah adduna Allah foof yeeɓi ɗum andi oɗo film no wayni eyyi kowona ɗum kadi ko ñaganade kadi tan plateau yimɓe sukaɓe ɓeɗo dental pelle pine ɗe ganduɗa hen kañumen ko ɗo jooɗi e Sénégal ko yettudeɓe e darde mabɓe tinde e wiide tan série ji ɗi boto kulen tan kadi haade en dañi oɗo télévision Ali Malal Diallo ko addi ɗo ko addani ko ɓiɓɓe fulɓe foof heddi tan ko enen yo jiggo ƴeewen ɗoji waɗɗi fayida ay série ji wota ƴeewen tumneɗen e série ji jahuji ɗi eɗen mbawi ɗo wadde série ji ɗi ganduɗa henna série ji fof goppen ɓe ine komen ko haali merci beaucoup donc ko yettudema tan e kadi e waynade tan min gandi koyno kewi mbiɗe ni ko weeli dumotama saabu sinno ko weeli ine dumotoma ɓenɗo ƴeppa pecsukar waɗɗum coccorgal maɗo de on bandiraɓenagre worgo yallah rokkan walde jaam merci beaucoup nenelo Allah jarama a jarama merci beaucoup en beltanimamo kankone ko mawɗo moƴƴo mo ganduɗa baɗɗo e aro hunde ɗo joni joni ɗo ndenne ɗo eyyi mawɗo mo ganduɗa ko baɗɗo e aro hunde nde ganduɗa hunde wande fayida ɗum noon en jettan mo tan no fewi no fewi no fewi saabu hono mabɓe en ko kamɓe cuusni amen nde wonno soɓe gonde amen eɓe mbaajo amen eɓe mbiya min mbaɗeni mbaɗeni mbatteni kono ɗo joni joni ɗo wonmo nannaten assalamu aleykum oɗo ko artiste mo ganduɗa min e hooram mi wawamo muñde par ce que ko artiste am min min foof e wonde comédien min kanko ko comédien am par ce que kanko wawi wadde hunde o jalnami o wiyete ko Amadou Diallo walla MC Gallo Amadou Diallo walla MC Gallo ɗo jiyatama ɗo ko yidde addima ɗo mais joni joni o ummi ko grand théâtre o wonno koye juude o wi kam ko hiri hiri ko foof mi arat
dum non arandi ko yidde wad dum te kadi to hodi no woddi ummade grand théâtre o mo dogo o arado joni joni wadde yidde makko nan hen ama jalla assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah on calminama on juram salmini bandirabam arsaji gondi dodi salmini non salmini men non do de salmina kadi dendangal bibbe fulbe wonbe do wonbe taggal leedi fof yebobe terede bi de salmina bi de juro de salmina kadi mawdo gallo malal jallo ali malal jallo bi salmina bi de juro mo lan marika gayno non hay sama en yani dem dusi lay kawango ah bon ama jallo jiminam na tam tanko seeda parce que amedi do habde philippe vandam yete philippe vandam kap don ber sikitan kaddambo yide nangi o hatma wala kaddambo memde leedo hatma yide nangi jon non mi nani ka biido ada wada revanche on don jidmi kalna mi hakkuma e philippe vandam vanzan sodi eh sohna hande en hare mbino mi ko mi artata he so non hade wayini yimbe fo nan kedo dadam de ala sago min layano mon harnde kadi min layano mon holko addi waza so kadi adande pullo firtaake non ta pullo de kam hewan nawde moni iswaro fuddi koy naydi jeeno mi philippe vandam vandam so filmo bammu on don e bammu vandam o yidi may ba wadde wona vandam on kam jidi may ba ala wala vandam acteur de ko be bibbe baba kam be denne tokaro goto new york to mo e ndene todmi naydi afrique du sud yottum don avion charge mi den bidon daayra bam dido o yoko haadi gaaji wiete o wiete am muttar cham bam cogguno naydi de be cogguno naydi min charge di afrique du sud min paye new york min je hamin goddo seeda touba ga pilotoro o wi kam il y a quelque chose eh mi mi quoi il y a quelque chose dans la avion bi mi faut que droite bida non pilote bi mi non touba koy hormu bi mi il faut que droite au droite ay depuis don tan lawol ngol djungu nyam be kuli djipad kam fof ayna be yo touba pilote ro fof kuli djipad abion min depuis yomi motoro yomi jurni mi bangeji fof mi yari par ndeka ko pono opere pono avion opere en hono mbadon yande hen alla wallimi talbe de yobino pompe men gay denet pompoji sarede gasi pompu mi pano min konti dow min konti tan avion to pundruit min danga ni new york ne min jippini naydi tan wiya kanko woni philippe vandam woni bouse maw min noddi ni philippe vandam min termoni de nday hamin kawri ndek yo sok me philippe ko bandi mawde der new york kala naydi sodi nyama kay so ka fi joom bar fi yani mede ala min kap on kap hare bon joni non philippe sodi nay detti kalis wadi ko wela fin suba god ndidmi artu tan ndangan mi odo george noel o ko bibbe bab dimi dum ar hollam philippe bi philippe nana bart mawdo to min ndangan ton sokna mi tiran tan atam philippe no jodi mo butela tutlaaj ko din woni ni lalla en ya allah adaren cocktail en tan din do tan wonno nyanen tobe fin garmo tan bi mom djungoy wala tef o yetti bim you know in a gin kef numa copy ne kef manam dum firti bi momi ngaran mi ko kale sam te dandara ko mi koto dim dum noni angal o mo jogino kasel tan o weddini kasel tan wi kam you fucking a gap in a winner cash no dum woni holdum o wi mi yobatama hay mbudu sa toni kam mi ñorma mi o ke dolde o mo hew dolde donde wi no tan taw jikko arte joom wallahi plago arte wala burtate genno wala taw irti mo soxna tan mbimi dana wurti mako teb daga ko tay kondo kanko philippe ko tay kondo o tay kondo ne mbimi e wurti dana wurti teb tan don o feli ngodo jungo ngoy mi tinan tan ha goga jungo mako diure gay gelo lafe o weddi kam weddi man ni no weddi no weddi kam wonno adan kom bawdo sipiro mi yelani ngar mbi de denki wonno adande tan pullo mako tiddo soxna tid ngirni tirim non mi wada check ndoro dum go wosti kam jumma nan garda kadi ada ala wosti mi tan bamin jawto sed non neldi mi do helne petal do e geno eh des mi murbo yaade sed non gitam de mbadi cori
don tan bi mi non hanti non do kam hande kam wadata mi nyaama dum tan dum en tan do taw jikko arte jom fom ni mon bare libi mbude eh ko non min duutu tan min en dido fof ton non mi wi mi les wi doy ma les edu yidum les ah idda mo les der edum dum les bi mi wi kam ayi ata nangi do ha futur yo bi ma na mema ta leeda futur yo min kaba on kabi kay merci beaucoup merci beaucoup Amadou Diallo on nani ko wadi ko kanko ne vraiment ko artiste mo ganda ko artiste plein to nawudam fof ko ton eden nyaagono mo Allah kanko anto yida yettaade carrière makko théâtre yo Allah lam do yottimbo don kadi ko ni tan mi wi sa jaggi hunde a woppane tan kadi metel théâtre woni hunde ne ganduda hasidagal ala hen gedal ne wonno gor fo Allah yobbe dum bernde mum so tawi a jogoni ma neddo ko moddi tan inshallah ma Allah yobbe bernde ma de kono kala ko joganda goddo ko dum Allah yobatma ne wonno Allah hande ngongani ngofyaake a fami kanko ne ko neddo mo ganduda ko neddo baddo fayida jiddo ko wadata ko kadi o ardinani hen kaliso kala to noddu dambo min kam dama par personnel bada yetta Allah ina la dum bada yettam parce que meeda noddudemo haw wadde ni mi kala do noddu momi ko wawno jaggude fufu arat ko e ko wayi nande fufu arat dum non dum kadi ko yettere Allah le wona kalis mo tottan mum wona haydar kono non neddo fufu tan ina wadi Allah wadduma ina wadi kadi ittan do ma gedal dum non Allah jarama jarama Amadou Diallo walla hande bima am yettuma ba mi ma Amadou ba dum non en jahat ko non tigi hande kam bal sikki ari haado dal ari haado ko badanno den ko ari haado henne e de wonno o hunde fof no wadi do haadat sinno ko sago men non en keppata en kaabata en jahat ha weta kono non en dokkat sinno ko sago men en jahata weta hande ko jamma gundabi men de wonno ko tukum no wiete tukum bamba gidam tawe ganyam tan hande ko dum danden dum non do jondjondo en kokkat tiandembo amro mi eden kedra namdal gal njirmi namdade bandi men kaya ko wona dum koko faari ko surtout ko faare fedde makko de ndo wadata entraîner ndeke mbele ene wadi bado watman sow parce que watman sow hi wad dum ko courage men Burkina Faso wala malinabe wala Côte d'Ivoire nabe kone en hal plaren en kewani wadi dum mi dum non sede e Amadou Diallo mbele kaya ene jogi ko tolliti Amadou Diallo kadi en namdal pawingal hengal hol perspective sere ko hol fandare fedde ndo wala kotiende hol fandare mudum do e yeso dum on namdal kaya yo rabbi set tan namde yaabe parce que gasi halabe parce que vraiment gadja fam na de question non boy ne mudino kadi ne haade mbiden jiddina ko journée mondiale du théâtre yimbe ganda holde commissi wat bom sikki yewtere men fon kalan dum ko yimbe pam rek non mais en kali dum nane parce que bana haali dum a haali dum de fudde nde en kali dum non holde fudde aduna he holko addi dum on bangi tangi bada hala pour yimbe rek haade ngani waktu hebi do hen ne tifti bandirabe no watti watti gile 1962 62 hikka watti dum duubi capanɗi joyyi joyyi ko affaire o ina wa so marti ha en gaji ha joni to batti namdal ma to hen sikki collectif des artistes comédiens haali hoore muɗum tagi tuuɗi en kala keɗen mbaɗa ko kassin tan kala ne dañɗen kasi ganduɗa hoorema en sohli on wat man show rek aɗa ƴewede banggue goɗɗo ko ƴeew tan koye nder meɗen bo menɗa somi ɗumini namdal ngal ɗon quoi wonto fatte perspective uji lawol ngol yimɓe oɗo en sa jogui ko programme no liggorto mais kono kemi winni programme ene wawi siforade foof sikkinani yimɓe ne kaala balle paami yimɓe paam ate balle yimɓe ko ene pooti wadde gëm koye meɗen ha para mbawen dañde ko dañeten ɗo hen ko ma jafuɗona RTS ko scène national nde jaltoton RTS nde ɓe mbaɗa ka nehal min jani directeur min jani haydara min jeewi ko lawol ko fit hayso ko hande dental pinal pula soɓe jogui ko yaade RTS tan nahal ɗum foo waɗi ko lawol merci beaucoup enen koyen mbawa jabɓe ko jomin ɓe min totta gueɗal mi totta gueɗal mi alors ko on jahan ƴettom gueɗal moɗon merci beaucoup kaya yo merci beaucoup ɗum noon min jeeyi toon nde en keeɓi gueɗal min ma jafaɗen waktu o gasi eyyi Allah jarama jarama waktu o gasi haalaɓe ɗum noon mama nen lo holko mbaynotoɗa bandiraɓe a waynanoma nane an eyyi eyyi yo rabɓit eyyi mi rabɓiɗi eyyi ɗum noon mi waynima dendagal bandiraɓe foof e yewɓeɓe kadi wiideɓe tan kadi ni kam wuro wayru inchallah kala saaha yen kawrata eɗen kalda
en ciocindir ko ganda ay kaldo ko nafata merci beaucoup dum non elage hadi gaaji cerno dembo holko mbaynota bandirabe bado welti ha burtinde wonno hande o no bimina ni demba e bojel gaddi ko barodi nu barodi barodi ardude seti mudum woni barodi ko Abdoulaye Samba Sy dum ko welama mawdo hande o dingrangal dañi tigrigi jawraw ko wona dum koko weltinaade kala jeebowo radio television fulbe e weltinaade dum en e kubal dum tan joginomi ko bodo rutti himbe be hande non ko nyalaw meden kono en jaggi koy men woni jaggi koy men gaddene ko hon meden en ay bare sikki bandirabe nani pami dum non en jetti en jari dendangal hetti yanki wala noddudo do hen wala wufube haajuji mum e hamuji mum en wono artistaji comedien arbe be do hen en jetti en jari be de wonno kadi be badani ko koy mabbe ko enen jey fof ko enen kala kala dendi dum non so neddo yidi hore mum yidi ko wadata ko tan so noddama e o do nyala mo fotani amde en jetti be en jari be en jetti kadi hono jam galle o no biden ni jajnan do en ha bawden wadde dum do ko yettere Allah ne wonno godo miijo peut-être yimbe be tinan do min ko samedi jawtu do garmi do enne émission de garmi tan kalami directeur général directeur programme en jettimo kanko ni Ibrahima Kebe mbimomi pourquoi pas en batta plateau ñande journée mondiale de théâtre ndé ay de mbimomi non wi kam inshallah ma en hande en badi dum kadi ko yettere Allah mo wuri sen badi ma burdo henne eden bawno halande mo dum kadi o salo kono non no Ali Malal Diallo wino en ñande ni tan o wido ko dingiral hal plateau en belade fo yo fido ciowtu mum e do gonga oto tonen hay goto to ningen hay goto kono kala ko neddo wela halde e pular taw kay ko rewi Allah jokki en dam yo haldum do wadde be badi en dum confirmer en jetti kadi Ablaye Diallo hono directeur général en jetti hono wonbe ton jagganbe en kabirde de ha bawden yide ha yimbe be bayi ha bayi yide dum hono Pape Fall e Khadija e Adama en jettibe en jaribe no feew dum non en baynoto yimbe tan inshallah ha lawol gongol jetten kadi sar manam sar gaddudo njaram e amma Ousmane Djulde gondo tonto Italy chéri Boubou Sile Diar e gaddando en do kadi en jaram addani en kadi hirande en jettibe en jaribe merci beaucoup be njaram